Ville Air. Yo. ko ɓerdam machallah no Coumba Gaye an a wonani Wow. no an kam poɗo yilede banggue goɗɗo min ƴeewa an kam holko woni hoore he Hoore par nde. ce que nde toƴƴuɗa dande foof min sikka ko goɗɗum kala nde toƴƴuɗa dande min mbiya ala oɗo rythme ko oɗo tan Coumba wawi so tawi a watti gongol kadi min tawa ko bannoɗa ho ɓuuri welde e ko bannoɗa ho machallah affaire o weeli waɗi fayida donc bandiraɓe on jii ko o woni Coumba Gaye sikki ala joni joni natanten tan ko yewtere nde ganduɗa woni clip makko jaltuɗo joni o Coumba Gaye oɗo clip holno ngoɗo miijo arde ma Samba yeroyo eyo konne jima mi ndegiɗo an ɓengolam gaside Samba ko bikawam nani Sambadi mato jomum Samba widami mi ñantima an joni bele Samba soyi mi welto Samba widami mi morima han joni bele Samba soyi mi welto Samba widami o meeɗiɗo ko wayne non Samba kañum est ce que neɗɗa kam oro non Samba ala guili o meeɗayde ko non waynide Samba ala guilgu sérieux a Samba ala guilgu ko wayni machallah kilibo ene weeli on aussi ene weeli machallah fayida aɓen mbima ya jokku golle machallah affaire o kam ko waji ɓe mbiyata ko ma musma mettu kono kam battan nde fof wonata ko alhamdulillah nde won noon talent o nan ɗon voix o nan ɗon kadi mbaadi ndi nan ɗon machallah joni noon e banggue son e mbiɗa sikki en woodi jagguɓe heen ha tolni to tolniɗo e wonto rewa ko heewi wonko waɗa ko heewi beele aɗa wawi artande en tan e début nde puɗɗotoɗa wadde clip o nde walla ha e banggue bindugol ngol hol caɗele keɓade heen ko adi eɗen natta e beelamma eyyi garren taw e banggue bindugol son o après mi puɗɗo yaade production miijo ngo nde areyam jiman miɗa yima Allah waɗi mbiɗo wonde e joom huddam ene wiye Abdoul mbimi Abdoul o yam mbimi won inspiration goto garɗo e hoorema joue morceau ɗo jimmo jouwi ɗum min mbaɗ ɗum ko live o wajiɓe foof mbaɗi ɗum apprécié joni noon e nder ɗum mbiɗo jogui diɗɗal gotal ne wiye yiɗɓe Coumba Gaye Tamba ƴettumi seeɗa berlimi ɗum mawnam nani hen o heeɗo wi an Coumba Gaye an o musique ha gama koye mbimi ayi de après mbimi acca mbaddaten min batti affaire o rewi lawol mbimi joni noon min Samba Yero mo miijimi o ari haqqillam kam o Samba ko toon pour mi ittude mbiyeteɗo Samba tu vois miijimi mboɗo jogui banam gorko goto nani France on wiyete ko Samba Ñabali mbimi joni noon mi ƴettat inde nde waɗa nde modifié comme kanko Ñabali yettete min mi addi Samba Yero faami nde min liggi hen guittumi seeɗa neldumi Bril mbimi Bril déglol li way ndax mun nga defal li o heeɗi o wi Coumba li doyna warde o wi munna defar li mbimi kon nañ ko dóor bok o wi kam amul benn probléme kono nde o liggi ɗum o liggi ha gayni o neldi kam inso ɓolo affaire manque welde yam seeɗa mbimi Bril mon mbattay ko jinmi komi heɓani ɗum o wi wadde Coumba ara studio nde min gari min noddi Dianggo Diabaté koɗonowo Djiby Dramé o kono nde o fi hoddu ndu min batti mbaɗmi voix o no studio fof woni wullude a faami ko ni min keɓiri morceau nde min liggoto ɗum aussi min keeɓi seeɗa difficulté financement kono Allah waɗi jaam nde min kalde Sada Ba Seydi Ba Pullo min kalni mo wi ala e probléme goto maw nanggu hen ko presque son ko kanko waɗi ɗum studio ha laaɓi clip o ko fati clip o noon nangowo e clip o sabu wiyata kam ko mi yiiɗa indam nanede e joji walla e téléji eyyi jinmi ko wadde saabu Allah clip o ko clip kala ko namdimami wat te ko no wirini ko noon waɗiri presque clip o tan komi mbaɗi hen frais presque yeehi somi yeehi 3 millions ene quelque a faami fof ko kanko yoɓi ɗum guilay ɓornugal guilay ñamde guilay yarde guilay tournage Omar ne tawa mo andi ko heewi hen foof ko wonno hen foof mo andi ha après joni ha promo momin ndewata o saabu hande aduna enen gandi foof ko haalis hay saɗa waɗa télé ko ma battoɗa comci pewnitoɗa ñantoɗa ɓama taskiji ɓama foof kommine min ngala autoji a faami ɗum foof ko frais ha hande min ɗeni hen min gaynani kono noon ha hande tan miɗen jetta Allah miɗen jetta wonɓe caggal amen ɓe ene nanggana men ko wayno Sada Ba Iyane Thiamen
a faami e ɓe ganduɗa jiiɗa inde mumen kaale devant l' écran minen jarnaɓe kamɓe foof machallah eɓe daari hen no feewi hay Omar Doro ñande muɗum o acci haaju makko acci hammu makko foof presque toon min goni haaju feccere jamma min tourni clip o a faami e nickel mia e Mamma Gaye a faami e woɓɓe minen kewno del mbiɗa andi noon ko fulɓe ko ɓen ɓuuri andude ko ɓen mbawmi tan limtude inde muɗumen voilà c'est ça eyyi Coumba no mbiɗa ni ko noon machallah son oɗo kam omo jari walde toon balɗe ɗiɗi walla balɗe tati taw tan ko hebde no filmiri ɗum nde won noon ko sa yi kala ko fulɓe ne mbiya kala ko maaye raddo ko jawgal rondi sa yi artiste aji meɗen hande foof ene daari ene mbaɗa hunde fof ko gam yidde wallude leñol ngol beele yidde ɓamtude leñol ngol yimɓe daña goto e mabɓe fof daña hen fartaŋe nde won noon so leñol ɓamtima tan yimɓe muɗum ɓamto kono so leñol majji maayi cosaan o ko cosaan meɗen joguino leñol ngol so ɗum majji tan hande en perdi ko heewi mboɗo sikki ko mbaɗɗa e leñol pulagu ko han ɗum hande haaletake wiyetake ko a waɗi ɗum walla a waɗi ɗum saabu ko fulɓe mbiyata ko ene yiiyo te kadi ene nemo mais eɗen Sénégal wona fulɓe tan goni ɗo eɗen jogui leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa nana e nder leydi ndi beele ko pular o tan jimata walla ene woodi fannuji goɗɗi ɗi jaruɗa ko wona pular o tan eyyi min mbaɗi Samba Yero gonmi koye wadde lancé défi haal pular en min mbaɗi Samba Yero min jimi hen foof ko pular so wona to mbiyatmi faalema yaw mboɗo wawide ko on mo tan nannumi hen wolof mbiɗa heewi yimde morceau jam kala ni jimmi somi yimi pular mi waɗa wolof mi waɗa bambara kono e ngol ɗo lawol son mbaɗi remarque Samba Yero mi waɗani hen bambara mbanmi hen ko pular ha gasi à part faalema o ko ɗum tan ɓeydumi hen ko fati e banggal musique wolof kono yomi haalnu on wonko mbaɗanmi wonko woni e lawol nana ara wonko woni e lawol ene golle ene ara ɗum noon mi yimi hen pular kono heewani ɓuuri hewde hen ko wolof a faami ɓuuri hewde hen ko wolof ɗum bientôt inchallah ma fulɓe jiiɗum ma fulɓe dañ ɗum minen ñaagui Allah tan yo Allah rokku amen nomin jettiniri ɗum e dow jaam Allah rokka amen cellal hamin mbawa jokkidde projet o inchallah voilà eyyi kono minen jima wolof minen jima olof minen jima bambara minen mbaɗa débrouillé seeɗa e français hay ɗe balle ni professeur am nani mboɗo wadda e anglais o seeɗa inchallah ma Allah newnu ɗum foof inchallah machallah nde wonno on ko enen fulɓe mbiye ki mbowi wiide toujours ko renduɓe peccata so tawi noon yimɓe ndendi hunde ɓe peccat nde won noon guila ɓamɗa ligganade pulagu wona hande sa yimi namdimama beele aɗa yima wolof mboɗo andi Coumba Gaye wona fulɓe ɓe tan jogui won jolfuɓe ganduɗa nana caggal makko ene jiiɗi ko waɗata ko ene beela ko waɗata ko donc toujours kañum ene jiiɗi hebde ko wiyete tufom noppi sikki ala yewtere nde fuɗɗima naywude kono noon min keññu hen ko jiɗɗen namdade ko beele Coumba aɗa paari hande o so tawi tan woodi girbiɗomo ɗo tan wima Coumba jimmi ko gara joueno yaani so Fouta eto wawi wonde foof beele aɗa paari ɗum est ce que kadi Coumba ene jogui possibilité wadde ɗiɗon affaire ha timma beele banggue musicien ji muɗum e ko nandi hen eyyi bien sûr ɗum kam no mbiyatmi ni tan mo yeddi fo yo namdo ndendorinaɓe saabu wonto min dewduno e mabɓe minen jogui orchestre men machallah hay samedi janggo minen poti wadde live minen e orchestre o minen jogui diɗɗal amen minen min ngala on probléme ah bon ouais bien sûr rende minen furankoɓe ko huuɗi jewtan min jiɗde minen jogui minen min kulani ɗon ko ɗo jogoɗen woydirde e bandiraɓe kono haade meɗen yaade Coumba Gaye nde baynodirta e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV ni gisnane bo mayi xool say bëddita sa xol di neex xam naa ni bëgg nga ma waaye xamal ni maa la raw ma ne xam naa ni love nga ma waaye bilay xamal ni maa la raw ni gis naa ni boo may xool say bët di taa sa xol di neex ni gis naa ni boo may xool say bët di taa sa xol di neex ni xam naa ni bëgg nga ma waaw xamal ni maa la raw masala oye kanu yo ndebi le defe imaye seri yo ndebi le defe wallahi ndebi ile defe
ko ɗo mbaynortomi e bandiraɓe fulɓe mboɗo wiya mi weltima e moɗon Omar Doro Kume Windere TV on calminama on beltanama saabu ɗum wona guleɗe maɗa Seydi Kume soko an tan joguino réussite soko an tan joguino carrière hande Coumba Tamba wonto soyneteno to wona Sénégal kono noon ko haalpulare mbiyata koko wuuri tan kono rufani so Allah jaaɓi nduwoɗen yo mayde ɗaccu Allah rokka en cellal e sellirede so mayde ɗacci Allah rokki en sellal e sellirede inchallah ma Sénégal foof yeehi eyyi Allah jarama a jarama Coumba Gaye mayde kam koko ɗaani te ɗoygol ngol ɗaanigol min jaɓata fina so yiiɗi finde min jaɓata sikki ala ko ɗo mbaynodirten e bandiraɓe ɓe ene ɗo wonanno on yewtere nde guiɗo moɗon sehil mon Idrissa Ndiaye kodda woyowaɓe no gowmi wiide ni kodda mo bonani ngari mayani ɗiɗam dono bamum dono babiraɓe janamɓe toon to hunare Juli Samba ma e jeeri ma Allah malago wela ndiyam moƴƴa ngare jogoɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe ayawo meɗen habrirde wiyede Windere TV min mbawi wiidon tan ko gueɗel gotel mbaɗe aimé commenté partagé padon ko woni jaw ma ara inchallah Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo